wattande zamanu so wana kanko hebbitibe yo Allah dandu wayno koko yoolibe ko be yoolibe kambe fof ni joni non o ari yoltude be non o addi lawol ngol o tottingol Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu istighfaru e salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam duubi nay kanko Cheikh Tidiane ko didi tan o wirdata hatimi duubi nay o wattani mo hen la ilaha illa allah tawi on saha al hali ko dum rokki duubi nay inde timminde o timmitinani mo la ilaha illa allah woni hankadi lawol gol gasdi woni lazim e wazifa e wirdu aljuma istighfar e salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam e la ilaha illa allah lazim e wazifa e wirdu aljuma lazim o woni gede tati kalaade de wazifa nani don lazim o ko subaka e kikiide wazifa o ko subaka e kikiide sa dañi subaka e kikiida honon sa dañani gotol gol ina yona wirdu aljuma kanyum ko aljuma tan ha aljuma arta kikiide o waddi hen non defaare makko heeriide wonde kala nangudo lawol ngol nelaado Allah wi sallallahu alayhi wa sallam tew makko harmi naadde jeygol ko naato wa aljanna alda e hasbede e lebtede kanko nene makko baam makko bibbe makko rewbe makko isiraabe makko be o rokki rewbe e rokkube mo rewbe fofof be fofof bay tan ko be julbe be gañaani Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu mabe naato e aljanna ko alda e hasbede e leftede alhamdulillahi rabbil alamin o wi ada andi dum do hunde waade dani addana addira ko haalengol hisa addana addira ko haalengol ngol fofof hisa nangen laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu kisen ko hawni kay hande e aduna o ko adda yo hebbito yimbe dandal men ko adda yo hebbito yimbe danda dumen be ganda koyo men saka mbawa andude goddum ko nafata be ganda koye mumen saka mbawa andude goddum ko nafata biya na jedda dum biya ina jedda dum be ganda koye mabbe saka be ganda ko nafata nafabe saka be ganda ko nafata nafabe be jeddi laabi di be jeddori laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu be ngala hujja nelaado Allah wi sallallahu alayhi wa sallam ceerno wi nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam sabi wonde on zamanu boyi Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu on zamanu boyani ko ari jom o wi hono nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam rokkirta o ga wirdo bele o yejjiti Allah wi ino to hoore deftere to alif lam mim zalika alkitab la rayba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bil ghaibi ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والله خلقكم وما تعملون ويخلق ما لا تعلمون كل نت ودا والله هادي الله ko jola fo wada nane wani mo waddi dum inma amruhu إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يجوغ الإيمان بالله شلو سيرنوي جولدو يو جوغ الإيمان بالله شلو الله على جنبته مم هيبت الله على كو جنبته مم هيبت كو ندو دو هوندي فوفوف جنبتا كو جنبتا كو دون جنبتا الله واما الله تون كو جنبي على تون كو جيال بلدي في ngal ko gollo ko jola wadde fof fofo kadi ina newani mo no wadi so dum jogol iman billahi celludo cembudo bellitido ceerno wi juldo yo jogol iman billahi celludo cembudo bellitido
o wallito o wellito o daña o hisa o dada o hisnane o hisire aduna e l'akhara min ceerno wi yo Allah waɗan en noon e moƴƴere mum e jurumdeeru mum yo Allah reen en reenana en diine meɗen yo Allah heɓɓito leñol nelaaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallama sabu barke Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e sabu barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e sabu barke al-Qur'an al-azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفي بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. yiide baadi makko ɓe jinno ko yiide mbaadi maɗa min nana sawta ma ɓe nana sawtu maɗa tawa ko minen ƴettani koye amen min ƴettanaka tawa ko kamɓe ƴettani koye maɓɓe tawa ɓe ƴettanaka. somin namdama sa tawaka somin namdama soɓe namdama sa tawaka min mbawi sifade ko mako eɓe mbawi on saaha sifade ko mako sabu ko he min jeeya sabi ko hen ɓe jeeya. kono so nanama e hunuko ma kono so nanama e hunuko ma ina ɓurana min ina ɓurana ɓe. min mbaɗi garal ngal ko pecce ɗiɗi ko wi ɓe mbaɗi garal ngal ko pecce ɗiɗi heɗade e ma noddago l'islam ngo heɗade e maɗa noddago l'islam ngo erade julɓe ɓe erade julɓe ɓe somin gartiɗo nokku ɗo jeeɗa ɗo soɓe gartiɗo nokku ɗo jeeɗa ɗo Allah ardinma ɗo ɗo Allah ardinma ɗo teddungal leñol ngal Allah hokkuma ɗon ngal teddungal leñol ngal Allah rokkuma ɗon ngal haadi pulaar ina wiya
haade pulaar ina wiya so tawi doole donki yo doole keɓɓo so tawi doole donki yo doole keɓɓo enen ne jokkuɗen heen so ɗe tawdiri ɓura ittude enen nde jokkuɗen heen so ɗe kamɓe jokki heen so ɗe tawdiri kanƴi doole ɗe ɓura ittude wadde caggal yamirore mawɓe ɓe wadde caggal yamirore mawɓe ɓe ha yetti an mawɗo amen hannde o ha yetti an mawɗo amen hannde o no golle ɓamtaare leñol ngol jaari Madina Gounass ni no golle ɓamtaare leñol ngol yaari to Madina Gounass to ni an so min keɓi e ma ko min keɓi ɗo ko o wi an so tawi ɓe keɓi e maɗa ko ɓe keɓi ɗo ko ina yona min ina yona ɓe ko heddi ko heddi ko laabi no yaarani eno gollorte ni ɗum min ñaaguima ko yamirore ɗum ɓe ñaaguima ko yamirore mbadda min e ceerno Jalaluddin mbaddaɓe e ceerno Jalaluddin e ceerno Baro e ceerno Ahmad Baro ɓe pammino e min ɗum ɓe pamminoyeɓe ɗum sen gummima e ndeɗo jonde tawi en ummima e ndeɗo jonde e ko ɗum tan min panno e ma ko ɗum tan ɓe panno e maɗa so wona tan konngel gotel so wona tan konngel gotel nde wonnoon haala wonnoon haala koko gonɗi ko fof koko gonɗi ko fof koko moƴƴi ko fof koko moƴƴi ko fof ene serta kadi e haaloɓe ɓe ina serta kadi e haaloɓe ɓe nodda leñol fulɓe ngol nodda leñol fulɓe ngol wooda ko kirjinɗaɓe wooda ko kirjinɗaɓe e ɓamtare ngolɗo leñol e ngal ɗo ɗemgal ngolɗo leñol e ngal ɗo ɗemgal ko heddi ko ceerno jokkitana min ɗum heddi ko ceerno Jalalu jokkitana ɗum nde wonno aɗa faami ko wona ko nde wonno aɗa faami ko wona ko aɗa andi ɗum so min gari emin cofta so ɓe gari eɓe cofta mawɗo amin minen to banggue duuɓi mawɗo maɓɓe kamɓe to banggue duuɓi an mawɗo amin minen fof an mawɗo amen minen fof en Mamma Samba Diom murtuɗo hono Mamma Samba Diom ɓurɗo andirede murtuɗo amin gandi jotodiral mon eɓe gandi jotodiral makko e min gandi ko mbadduɗon eɓe gandi kadi ko mbadduɗon ɗum noon so min gari e yeeso ma ɗum noon so tawi ɓe gari e yeeso ma so min namdima so ɓe namdima min namna ni koɓe garani ɓe ɓe namna ni koɓe garani ɓe kono minen kay min gandi kono kamɓe hay eɓe gandi eyyi ɗum noon ɗum waɗi min ñaagui ɗum ɗum noon ɗum waɗi ɓe ñaagui ɗum min gummani kadi seeran ɓe leñol ngol ɓe gummani kadi seeran ɓe leñol ngol kala momin dañi kala moɓe dari min joddodo e mum ɓe joddodo e mum min kalda e mum ɓe kalda e mum beele dande mum nane beele dande mum nane goƴa leñol ngol goƴa leñol ngol faade ɓesgu leñol ngol faade e ɓesgu leñol ngol mi tongira ɗum konngol pular mi tongira ɗum konngol pular pular ene wiya ko jam waɗi nde jama juula ndeke noon jam e jama fof noon inani ɗo wadde ko gootum nanama pular ne jangge Madina Gounass jamiroje ɗe no gardini ha yettiɗo kono kam min ɓamtani gooto ɓe ɓamtani gooto min yiifi keddiɗo kono seedade ko woodi de kam ɗum koye nunɗal jeeya ceerno leñol ngol daraniɗo ko daraniɗa ko waɗi no mbaɗirɗani o jarama kono fodde ma ene satti so min kalani ɗum e yeeso ma tan firti ko nunɗal ala hen goto foof won ceerno jogui jangguinɗo ɗum wonɗo jaggi lawol wonɗo yowiti wonɗo arata welto no e inde leñol pular so kala hande pullo mo famani darde ma nde walla faami rewani hay sinno ko pullo timmuɗone to banggue amen ga ene waɗi ngappere ha mi wari min tan jettoɗa ko ba no heddi ko foti timmi ceerno wi wa amma ko heddi kon yettode wodani Allah ko ɓurno himmude ko Allah hoddirani en heen fodde ko Allah haajani en aduna noon nde wonno ko geɗe ballondirteeɗe o wi Allah wi'i wa ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwani o wi ɗum noon koko welliti ga bange diine ga e bange aduna o ko fof o wi to banggue diine to ko Allah hoddirnoyo ɓe kaal hen ɓe kaali hen fodde ko Allah haaji ga banggue aduna gane kono banggue diine o wayni tan wayi
tinnade e kawral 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 tinnade e golle e tinnade e golle caggal tinnade e diine mum tinnade e diine mum tinnade e kawral e tinnade e golle ɗum ɓamtata leñol to diine maɓɓe eto aduna maɓɓe eto alhaali maɓɓe fofof yo Allah wallu en heen yo Allah newnan en ɗum yo Allah sembin en heen sabu barke Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu eto barke alquran sabi barke alqur'ani alazim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam leñol ngol ne jogii ngoƴa wasde yettodirde leñol ngol ina jogii ngoƴa wasde yettodirde enen en joddima ɗo laabi kewɗi en joddima ɗo laabi kewɗi kono jonde hannde nde kadi ko jonde hawnotode so Allah yettini kono jonde hannde nde kadi ko jonde hawnotode so Allah yettini gati watte koye internet mo Allah hoddiri fof yiya naftoro nde ko nane a joofiɗa nane nelaaɗo wiyeede yiidirane Cheikh Tidiane ɗum kam hannde gandal laɓɓitini haa wiccar aɗan ɗo jooɗi emin ƴettuma so wonano jonde nde wonno yaajirani kaɓirɗe jogaɗe ɗe to ƴettat maɗo tawata ko windere nde fof ene huccite ni ne heeƴi kalta o taw wona waɗi yede janggo walla ɓawa janggo Allah hokki tagore mum noon jogade kaɓirɗe waɗirde dani neɗɗo jooɗoɗo gotel haala yimɓe fof nanda e gurdam makko o wasa yiyede janggo yimɓe kadi jooɗo keɗo ene ndaara ɗum wawi wonde saka ɗuma o wasnode andu tan ɗum gandal firti ɗum haala natti wonde goƴe tijaniyankoɓe ɗin jeddi pirtima eyyi tawon noon hande wonko faama ceerno amin gandi mamin jaño e yewtidde makko no feewi ndewan noon wonko faami amin ketti ko waɗata Madina Gounass ko no min kettori galleji mawɓe men fof galleji diiniyankoɓe men fof emin jogui tan noon ella minen min mbawa wiide fof foti koko waɗa ko tan min kalata so gasi noon mon fof jogui ceerno mum yaha toon min mi janggani Madina Gounass mi jaggani toon wirdu so wirdam yonti somi yiiɗi mi yahata jimmi yaha toon so mbiɗa jangga mi yaha toon kono noon wonko renda eyi ɗum ne laaɓini wiccat mi fillo seeɗa tan jaafoɗon Amadou Hampate Ba nde o ummani yo Pulaar janggi o jaggi ceerno gooto nde wiye Ousmane Ba jeeya ko Niger o yeɓi ɗum waɗanimo halwa balɗe 49 yo Pulaar wuur ɓamto nde o yalti e ɗum nde ay Allah hokkimo Allah longinimo yo ya o yiyoya ceerno Ahmad Ba ay o ari o dillini ɗum on ne joofani mama mum ha yetti Alhaji Mor Saïd e Madina Gounass dillante ceerno mawɗo fayi toon ene yiiloɗo woni nde ɗum yiitande min nani ko nden ceerno yi aduna eyi wona dartol Madina Gounass ina yiiloɗo hoɗi nde yiiti ɗum nde koye on ɗo dumum na wonnimo Allah hoddiri peñgol mum e aduna mi naniri noon o wi ɓe naniri noon eyyi deke ɓamtare Pulaar nde woni hen ko jamiroje jamiroje baɗaɗe ɗe min belti hen woni waɗande minen hecci min ina hecci min duuɓi minen ɓeeɗo ɗiɗo kam
mawɗam mi gasata en hawri heen o gasata taw ina hawri heen wuurde min wuurdeɓe haa min jooɗoro ni haa ɓe jooɗoro ni min kaalda e gooto e mawɓe ɓe kaalda e gooto e mawɓe ɓe leñol ngol nana naftoro ɗum ko yettata Allah no feewi ɗum noon mbiya tan banndiraaɓe tedduɓe mbiya banndiraaɓe tedduɓe yewtere men hannde ɗo henna e werno ɗo enna e werno e ndeer leydi Farayse e leydi France hawri nogas e jeenayi lewru jeego hawri nogas e jeenayi lewru jeega ɓiiru ujunnaji ɗiɗi e sappo e goo e waddanno emen yewtere nde mawɗo men Abdoullahi Ndiaye mo Hunare ko mawɗo men Abdoullahi Ndiaye to Hunare Abbas Malal Abbas mo Ndendori TV to Ndendori TV Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam Yoroyaɓe Ibrahima Oumar Kane Agnam Yoroyaɓe katante leñol wonno koɗo men hannde hannde ko ceerno Ahmad Tidiani Ba kalifa diine to ɓe mbiyata Madina Gounas minen min mbiya Madine Gounas kamɓe ɓe mbiya Madine Gounas ɗum ɗon tongante en yewtere nde ko ceerno men Jalaluddin mo ɓamtare Pulaar wiyata Jaalal Diine bandiraɓe tedduɓe yo jaam hiranen so tawi hiiri kadi yo wawa sowona en nani sowona en jonde nde en beltima o haalata tan ko so wona jonde nde en beltima en jetti Allah en jetti Allah enelaaɗo sallah sallam enelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti Cheikhna Ahmad Tidiane en jetti Cheikhna Ahmad Tidiane en jetti arɓe ɓe en jetti kadi arɓe ɓe e kadi wonɓe jettanɗen ɓe Allah kadi wonɗo min jettani on Allah sabu garal maɓɓe ngal sabu garal mon ngal woni sababu minen koye amen wonduɓe e ceerno ɓe minen e koye amen wonduɓe e ceerno ɓe saka min saka kanko min gondi guila mboɗo yaara e duuɓi sappo e jeetati gondi gila omo yaara duuɓi sappo e jeetati hande mi heeɓi capanɗe jeetati o heeɓi duuɓi capanɗe jeetati ɓurɗo mi andudemo ala ɓurɗomo andudemo ala ɗo andeteɗo mi haalani to Allah o haalani to Allah to kono noon no haaliri ɗo hande no haaldiri e monni e to rewi to e to rewni ɗum to mi heewani nande e makko omo haalira noon ɗum waɗi no haalirani hayso wonko andano hen ɓeydama andede ɗum ko garal mon waɗi ngal waɗi ɗum komin jettani on Allah ko komin jettani on Allah ko dari ɗon e mum ko onon to neɗɗagu eto diine fof ene lamdi ɗemgal ngal pulaar fof yo yantu e mon daro darde dari ɗon de ene gollana ɗemgal ngal beele joo ko Allah rokki ɗemgal ngal ko e darajuuji e gandal e haqqille e gaynude haaju to Allah rokki ɓe to Allah rokki ɓe heen ko beele joo ene yalta yetto naftore ɗum kala ɗemgal ngal ene waɗi ɗum kono noon Allah suɓi on puɗɗiɗa koto Hampate Ba ɗum hay mo andano fuɗɗori ene andi ko tinnare makko e neɗɗagu makko e hirande ɗemgal ngal no ɗemɗe goɗɗe ɗe fof pawri e dow ɗemgal ngal ni e dow golle mumen tawi noon to Allah ene fawi ɗemgal ngal e dow ɗemɗe
Allah ina fawi ɗemgal ngal e dow ɗemɗe ngal dañaani hatanteeɓe ngal dañaani hatanteeɓe darantooɓe ngal haa ngal waawa yaltude ngal heɓa ko ngal foti heɓde hambaade ko ɗum wiino ahmad hampate ba ko ɗum wiino o dari o rewi ɗo mbiɗa ɗo no ardi to ceerno alaji mo saïd ko ɓe kaaldi ko jiida e ɗemgal ngal ina annda ina heewi eyi ɗum waɗi noon oɗon jettana Allah ko golloton ko gollan ɗum ko leñol ngol fof Jalaluddin ne emin duwani ɗum emin nganndi min jettaaki andude no andiri ko woni e dow muɗum ko kono fodde ko woni heen ko nafi eno moƴƴiri emin jii ɗum ɗum waɗi emin jettani on Allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim